Bandrabe, musibbe tedube hedibe rewintobe gede men der shenmen titonde TV. Hande be arti yewtande on e yewtere gilli. Woni wibe wonde gilli ene ponya. Woni wibe wonde gilli ne kangdina. Woni wibe wonde gilli ene daina kono gilli de widon soko ko warde ne tawno gilli ene bara. Ene wodi debbo goto ko lamdo wetano ko la reine de Saba. Balkis ne tawno ko histoire mo gandanda horema hewbe njangidum. Kanko la reine de Saba non eden gandi ngurdam do wurno e Suleiman kono non inde mako tigiri o wete ko Makeda o jia ko tonto gandanda horema woni Ethiopie. Kono non ko addi ngurdam mako kanko la reine de Saba o ko dum woni ko jidden yewtande bandirabe be hono ardi ne tawno ko histoire gilli baddo fayida bamma ko wiire ko buksar ko lamdo kadi ko banyo be mbi wonde ko chinois be mbi wonde ko indien kon no wawi hen wonde fof ko lamdo banyo o medina yaltude ender galle mako o mo wanyo ya e der dum non o tay wonde barodi didi ladoje ene kaba hen gotiri ko baleri hen gotiri kadi ko raneri baleri di non buri hewde sembe e raneri di ngati dum ha fuddi mo folde dum ndi faddi jononno arinde o wari baleri di o fodi daneri ni ha sarata ko mayo ngam bubul ngol wawana de mum mbele ene fatiso nden non kanko o kontini o binni ngam jabande tigirigi bangul mako o hi o wanyu o arti jamma jengi jengi o maleli e der sudu mako ha o tinano o matani o tini e bandu mako wonde wonko nati e der sudu du te kadi kanko ko pale o jogi te pale de ko ko garda e der dum non o hijjiti tano yi suko gorko goto ene dari o yi wajibbe onon kam o do holdo rewi dum holla gasirta wonde ne tawno palamde ne gardirte ni o do ara ha nata e der sudam te damal udditaki falantere udditaki o nuyi mo wonde Balkis andu wonde min mi wona neddo ko mi jinne o wi non a dandi kam e mayde saba odi kam sauver la vie wadde non alay sago mitotuma mo nyaari woni mo ma récompense o wi minan non e der famille amen kala neddo badande min moƴere min joba dum moƴere joni non so tawi a yidi haadi ka lamdo mi walluma e danyal mboro wawi nawde ma ha e nokku kadja mo gandanda hore ma woni ton tan ko ooruji kala ko jidda e or keba dum keba danyal or ngal gandanda hore ma aduno o ma wur ha maya taw ala jogido or odon jonnon buskar wi mo wonde min mi sohlani or ne tawno leydam ene wadi or so mi yidi or mbadandi to janmi ha mi danya or o wi mo wonde hadi ko non sayidi mi rokuma sekre mo gandanda hore ma kala plantuji gondi do hen woni ledde gondi do hen jibinoje de mi hokuma odon sekre taw kala lekki sanga ne jidda jibina e ko jidda jibinan ma fof e fruit taw ko antan jogoro dum e yimbe aduna be fof o wimo minen de dum min goni do leydam ko fruit nyamata o wi non edo bange ledde eden gandi wonde ene chafrore plantuji di fombro ay dum rokude o wi mo mbori jogi safrobe wawbe safrude be gandanda hore ma kanyumen ngalade don chadele o wi mo wadde haadi ko non sayidi mi rokuma debbo mo gandanda hore ma ala fof ade jogi do debbo baado hono non e njondam ne tawno ko debbo jinne mo gandanda hore ma ada waw wurtude mum buksar hebiti wi mo wonde mi jabi
don non kanko gorko jinne o o wadi pehe mako e peje mako o yetti on mo ngana dawr maka nyoni buksar o nawi dum o jipini dum e palede ngannanda hore ma kanko no ari o yide don palende way tan ko ne neddo ummo e tiba faya e chatoni alle palede yott e tawno en dal ka bang yo bang ena wayno ko kangi woni hen jonno en der dum o soyni suka be dido hen gorko ko debbo hen gorko gorko ena ngara e makko o yi non debbo gorko ena borna daneji ha hauri ayyata ha yeso mum ena juddina e 16 or kanyum fof ena jalba ndenon woni no gorko jinne o jaggi jungu makko farimo e der odon debbo wadi ni murniti hore debbo de no yidum de kango e hore makko gida ne tawno o meeda yide debbo jodirdo hononi dam nyondam gal odo debbo jogi on non wiimo non ko gidel gotel moda e rokkude mo kono non ina wodi sardi yeji gondi hen en wodi condition gaji o mo holdin condition gaji o wi kala ko yidi o wi wonde o mo wada mbasa mo dum hadde acca mo wada ko yidi ko buksar ne tawno ko yi e debbo o ko meeda yidi dum e debbo mi jaki ni wi wonde jabi joni non buksar rokkama debbo o resi woni don kala façon mbelamma e der aduna debbo o ene wurni dum buksar plaisir fof mo gorko fonno hebde ena wayno debbo o don jinne ena rokko dum on mo ganda dawr makko joni buksar Allah wadi buksar wayitane gurdo aljanna ni yejjiti ni kanyum do wonde won pale do ummino ha ari e der don pale ena lami lamu ganda da hore ma anawta lamu to Allah yidde non de buksar yidi debbo de ko yidde na ganda da hore ma yidde kongare konga yidde wiyetende ko yidde ha tengta e yidde ko nden woni yidde de o yidimo ne tawno kala jiddo debbo baado hono ni hen ene topitoro ma ngol do topiro gol ngol gandanda hore ma mejani miijade dum e ngurdam ma alay sa ko jidda dum jonona lawdi kanko e buksar be gondi don do be gondi do non be dañi biddo gorko buksar welti ne feewi sanne mbela mo mum wotango do tuggi ala don do haadi jaggi biddo teppi alawdi non nyalawmo gorto ina wayno ko wayno jeengini tan ari wirti don tan kanko debbo jetti bingel ngel o ni wadi dum hen dum wadi fiw tan wadi jeki jeki tan majji buksar non dum metti dum faye debbo o tan ha sisi dum tigirigi e mir ha warende wati memde ha joni becce debbo o hakile mako arti nono michi ne wonde ne suko gorko o wino mo wonde kala ko yidi wadde ada cer mo wada apre wada ci debbo o suni hen non ne feewi debbo jinno non ari taki saram mako wone funtude mo ne tawno mo yidi debbo o gilli so debbo o memi mo tan funtundre mako ene wayno kala cadelle de o jogino wala kala metre de o jogino sayet ne tawno ko yidde mako e debbo jinno o tolni don be gonditi non ha o yejjiti kay wondo o danyino bingel gurel o wuri e hayat makko o mo laami laamu makko laamu patam lamu ha Allah wadi kadi debbo woni redu jibini bingel dewel e debbo jibini bingel dewel de o welti mbela mo makko o tangodo tuggi ala do haadi kanko buksar ndeysan Allah resi reniyan ha wadi nyalawmo gorto ina wayno dewadi ngari do ne ngofa tan debbo lombi bingel ngel dewadi di dewadi di ngufi bingel ngel jaadi hen o metti non o metti mo o faye debbo o kadi o rangani dum o mo duka o mo duka o mo duka kono o namdaki debbo o miji non wonde o weno mo wonde kala ko debbo yidi wadde a dacce dum wada ko dum saabi o wiyaani debbo hay batte o dacciri non kanko fuf e mettundi Allah wadi non ha jour goto nyalawmo goto ari o mo foti yaade voyage kanko buksar kambe fof e be jehi be egg e be paya bangi goddo dum non be pewni nyamdu mabbe e firwiji mabbe e fofof
ko en gaweje mabbe fof be nawri to be nawri do non do be ngari ha yolnde debbo jinno jetti paaka ene seeka saakuji gawri di en rufa kala ko woni don e nyamdu o bonni ha boni buksar non dum metti dum wi wonde eden goni min goni e der yolnde holko saabi o do debbo ene jetta nyamdu du fonno njobari ndi fonno yoberede ndi ene bonniro dum hono ni hen mo dum koy wawra wonde don non buksar rangani debbo jinno wi mo wonde an kam holko badantani an kama foti ko en jibdini bibbe dido hen gotel anani dum e jeyngul gongel ngel aroki dewadi en ron tuma kadi aussi eden ngaha en rew yolnde jetta nyamdu du do bonira dum hono ni hen bari jida ko mayen elawul wala min maya elawul ko badantani hen debbo ndari mo ha boy sed wi mo wonde haadi non a jamfi mama mi andu wonde ciergal wadi hakkunde men kono non haadi a haali haala bibbe mabbe min nane mi toñataama haadi non en cieri alay sago en pacet bibbe be bingel goril ngel non pama wonde mi totataama dum kono bingel ma dewel ngel mami totti dum tan debbo o wulli do wulli wulangu mum tan yi wonde rewbe ene jogi bingel ene ngara buksare ne choyno dum tan no be ngari de be ngin ngil hankati ene sinka ene wada jawe kange ene wada chakaji kange ene sinka ha yodi tan buksar ndari bingel ngel andi wonde ko bingel dewel ngel gananda hore ma debbo o jibini dum tutin dum dewadi ndekere kanko debbo o dewadi di nyamani bingel ngel kadi jenge nge dupani tigirigi bingel ngel ne tawno o tottara ko ben be gandanda hore ma kanyum en goni nehobe sukabe mabbe be gandanda hore ma so tawi nehi needi ndi so tawi aduno Allah fof rendino yimbe wonbe aduno be mbawa nede hon ndi don needi dum non ko dum sabi wonde o jabani nede sukabe be der palede o totti ko nehobe ne tawno kambe jinneji di e be jogi be gandanda hore ma ne haratan ko worbe ben ne hare ko bangi ene jogi be gandanda hore ma ne haratan ko rewbe ben ne hare ko bangi jonon ne hobe rewbe be kanyum en gartiri bingel ngel o wi mo non da bingel ma dewel ngel nani gorel ngel kam a heptara dum dum ko min hetirta hen haadi non a jamfi mama mi dum kam pama wonde ciergal joli hakkunde men apre don do be dari do wonno ko yolnde e be tundi hakkilaji mabbe hol ko fotata wonde njobari mabbe buksar kay kanyum ne tawno hakkilo o nati wonde ni e voyage mo be jahato o woni dan ngal hakkilo woni ko debbo o ne tawno mo yidi yidde debbo o yidde do yidi dum de ne fakiti sanne ngam debbo e njondam ngal dam Allah roki dum dam ne tawno wona neddo ko jinne joni non be tinari be maran tan habi ji wonde pomuji en banana en e fason nyamdu fof ene woni tigrigi e jese mabbe debbo wi be non jette nawe mbade njobari mun debbo wadi be tinani tan ikiti sama debbo dari e tulde to dari e tulde ran ko don be mbayri yide debbo sai de hindu yehi kanko buksar non o yettui o arti hankanti non pale de cuftrimo o suni o momijo tan o momijo debbo o momijo mbelam mo be mbaddanno kambe dido e gondigu debbo wondro be topitor to nomani hankanti din mijoli kodi mo no feewi o mo sedo o mo gasa e der di don mijoli haw fini nyalamo gortan o mayi taw ko gilli di don mbarimo kanko buksar ne tawno gilli di o yinno debbo jinno o di o meeda yidirdo non neddo ne tawno gilli di ne pakiti sanne ne tawno debbo o kala ji dum yidat dum dum non o mo andi ala do jogori heptoyde debbo bado hono ni hen e jondam debbo bado hono ni hen e wado topirade sabi dum non debbo o wi mo wonde o jamfi mom sababu no wonde kambe jinneji di so tawi a resi debbo a ala droit wi dum wonde yo wat ne tawno so tawi wi dum yo wat tan firti wonde ka wadi dum immediate a usi dum kanyum debbo enen non e dar men so tawi wonde a wi debbo yo daccu firti wonde ko ade yidi debbo ma dum sabi a yida debbo ma wada ko gandanda hore ma ene yawre dum non budi di namdare on mbele ko jinneji di
ngoni e gonga sa resi a fotani wiide na do yo war ko kanyum tan foti wado wadde wala ala ko ene yimbe be ngoni wonbe gonga e ndaro don tumo so tawi a resi debbo ma ada foti wiide dum yo wat pota wiide dum yo daccu daccia dum non artirtu kom tan kongul gurtul medino debbo goto e mo resi dum non o joddi e bamako e yummako bamako wiimo sa yahi tinoda o mi tinora ne nenam tinirini sa wiidum yo daccu daccia sa wiidum yo jaggu daccia o wiimo wadde joodo awana boyo woton ne tawno wona gorko fo yaajiri berde ne jaajiri mi berde ni ko munyan mi ko wona gorko fo e munji dum debbo andal ko foti wadde wada anda ko foti daccu daccia bandirabe musibe dum saabi bi mi wonde so tawi puyna bronka mo jeydo yo totte pamdindo gilli mo yawi de yida ko mo yawi de yidani gilli ne beli handa tin jumri gilli ne ndax mi ha burti momi ne tawno kala mo wi wonde gilli ngodani firti wonde ko yidaka wala yidani kala mo wi wonde gilli belani firti wonde ka yidirndirani e jiddo mo gilli non so tawi mo jiddo mo deni mama tan hankanti bernde latima kasara dum saabi ngonata ko miijade ngonata ko sedade sare naaki ni joma ene wayi jeede hen fitanduma ne tawno kala mo hada ko yidi hada ko ngurdam asa goddo so geno haaji gilmo sel mo di